Ousmane Makka Ly jam ñalleema min calmini min juurima min calmini dendangal yebbo Vision Africain TV à travers le monde ni ngari hande rendudu ma odo ñaloma teddudu ko kudi jijam ko wadde sauver une vie wadde gor ko anda man rafete ha ena walle jijam kono dum kan koy dewal Allah jeya min badi ko wayni te ko wayni kadi min bad ma hen encourager odo ñalom teddudu joni hol ko bawda halande bandirabe e fayide ñalomo e fayide ke dendangal dari be ngari noti mo odo ñalom e Allah jaramo onon jaynan ko be arbe do hen tawtere do ñalom wala ñalom no ko ñalom mo baddo fayide e gurnam ade e ko baddo fayide no Facebook neddo jogi dum ko mbere enen pular mbere tiwo jiyam non ene hey fayide ade odo gonden do ko nokku laamu leydi Senegal wete do hen woni paabi do ganda kala faati ijam ko do moftede kala mankaade ijam dafaado wala baddo accident wala gede ba non o so ijam mankam do ko do ittete dum do kala kambe kadi kala ko be nanbe charlum e optalum je dum non sa ha fo e mbare eran do yimbe Senegal naabe ngar paabo leydi ni ngara gaddu ballal mo dum saabi fedde ko adal ardo hen nyalama hande o yubbinde de do gede en ko dum do woni gendi yankagal ko dum do woni darnaade gendi mum darnaade leñol mum darnaade leydi mum si bu neddo waya do kirde jawdi en waya do kirde hun fo kono ala ko buri ijam non woni jawdi sa rokki e der itte der fitanu man der endu wum si der dama wala der heñerma ay tiron ijam dam a rokkiri a wi ala andi kadi mo dokkirda o Allah andi tiafotode baye wonde miñi baye wonde ma an hoore ma len baye jango jam battida wadde non dum do hen ko hunde wande fayde ala ko bur dum do dum non no mbar wiye sinno no parrainage warnaani so ijam da war non parrainage hande be tokli be tokluk tolni ujuna chapan jeego dum Senegal so de parrainage wada mo million ga so wonno non yibbe cari ma jehel e gurde dum ko hunde wande fayde donc en jette hen fondation Oumar Sy kañum toujours pelle de kala fedde darinde ko be wadbe hen juude mabbe men daro kadi wadde jawdinde sadani sahaaji kono be mado jawdum mabbe ngar kadi be daro dum noore jetta be hen en dette en chelo en dette baydis jaay e a captain am tidiane silla vraiment en jarna be hen fi kadi ngodo era ngi jidden biide ene fondindi bar ene fon jidi fanaade e fedde godal e jabbal mum yidi kala ko wadata taw no yubbide pelle kiddide dum saabi min noddi fedde kisal deirde wul ummiɓe ties délégation o baɗɗo fayida ngari ɗo tawtorede ñalawmo fedde CJP jaynenkoɓe ngari ɗo hen fedde deptal Sénégal ko noon fedde ɓamtare leydi ko noon ISE centre ko ko noon e wondude e fedde Pengal Mamadou Alassane Ba e ɗeɗo pelle fo e fedde lewlowal communication garɗo Golagou Samba Diop pelle ɗeɗo fo ngari ɗo gol fo rokkide ƴiyam min tawi ɗo woɗɓe kadi ɗum noon ko mbelam makko hunde wonde fayde kadi so Allah jaaɓi en mbaɗi hikka mo wuuri no jiɗɗen ko sarde ɗum e nder diwane foof ha tengti noon ala saago mbaɗen humpito mbaɗen kadi hirjino sibu enen fulɓe enen haal fulareɓe enen makka oɗon communication cikkaren sa rokkiri ƴiƴam ma gasat taw noon sa rokkiri ƴiƴam ma andu groupement ma andu saɗa wonde refi walla ala saago mbaɗen erango jañen ɗum e yimɓeɓe mbawa rokkude sa ƴeewi ardeteɓe ɗon tampe gummi ko wurso gummi ko ptan jum ko bandiramen te ko ƴiƴam koɗɗoɓe mbatti dokkete wadde noon ala saago enen mbaɗen erango no daroɗen hôpitaluji matam Agnam faade ha fuuta men ha to Kolda ha to Tambacounda leñol men ngol yimɓe ene manque rokkude ƴiƴam ɓeyɗen hen humpito no fewi no fewi est ce que on peut reprendre ça en français Apu pat. Ayam kupat. Ayam kupat. Ayam kupat. Ayam kupat.